fukala julɗo koro wo lewru ramadana wallahi nduɗo ko lewru yurmede wiyetendu sahru ramadan wallahi yo Allah ya fukala julɗo koro wo lewru ramadan wallahi yamiramu hode ndu lewru kala jiɗɗo naate aljanna nduɗo ko lewru yurmede wiyetendu sahru ramadana yo Allah yaafo kala juɗɗo koro lewru ramadan ñalawma hande o ala no mbaɗɗen ala no poɗɗen wadde so wona dutten nelaɗo Allah teddugal mum so wona dutten sahabaɓe teddugal mabɓe ñande sappo e jeetati ñande sappo e jeeɗiɗi lewru korka ñalawma alarba kono l'islam gardugol nelaɗo Allah yenodiri e kono keferu gardugol Abu Jahali caggal duuɓi cokor caggal ndiwgu caggal hare caggal ngañgu caggal fergo caggal taƴugol Allah mofti o ñalawma yawma oma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal tagal jaman yana dente ɗiɗi e kawri dental islamiyen keewal ene wonde Allah eɓe goni temetaro e sappo e tati dental keefeeri Abu Jahali ardiɗo belɓodiri e nder sogondaji kono waktu beeta ha waktu julgol sallifana fay ala sara taw wolde nde gasi on ñalawma so arti eɗen poti ruttude teddugal e jarore on nelaɗo Allah taro sappote medde tato ñelowolde badiri fooli hooreɓe ferɓe laati hoyɓe Allahu iblisa tami tabbe dagi ñande wolde badiri neri omo luufa omo wulla mawɗo yañɓe Allahu pon alaji Malik si wi ko wala tajab wa yawmal badri ja'o junudullahi min amril mahid alhamdulillahi wadde eɗen poti ruttude nelaɗo Allah e ɓen temedde tato e sappo e tato eɗen poti ruttude ɓe teddugal wiideɓe Allah yi golle mabɓe julɓe jii golle mabɓe enenne kadi en jii golle mabɓe eɗen mbiyaɓe ɓe jarama so wonano kamɓe en joɗotono ko ɗo ndeɗo jonde so wonano tiiɗal tiiɗgol sahabaɓe ɓe e wune mabɓe e ballal Allah e jingol mum sen jiɗino joɗade ndeɗo jonde hande en keɓatano wadde nelaɗo Allah jarama ceerno wadde sahabaɓe ɓe jarama ɗum waɗi nelaɗo Allah hawrutti e Allah ɓen temedde tato e sappo e tato tawanoɓe on ñande kala neɗɗo pelbiriɗo e mabɓe woni rento o wiye jomum rento ñande o darinde a tawa ko on ñande rentoɗe kamɓe ɗo hawrutti e Allah hawati Umar sene fecca wiyata hol gadiɗo e l'islam wiye kaari hol tawnoɗo badiri wiye ko kaari Umar wiye tawnoɗo badiri o yo ɓurne yo heeɗi yeeso Allah ɓurni ɓen
ñalawma mo nelaɗo Allah e yimɓe mum Allah soggiɓe ɓe tayani ɓe tinani jarano haɓede e nayi ko pucci ɗiɗi e siremeje jeetati ɓe jalti tan ko nannode Abou Soufiane yeehi somoyade ɓe jeehi faloyade ɗum haydinde ɗum somoyade ene kaɗa ɓe somoyade ɓe nani eɓe ngara cansi lawol fonno rewde ko badiri yowi dane maayo neldi nelal faade makka min goppi lawol kono min nani Mouhammad yaltide yimɓe mum ene falomin jeehe ƴeewe woto ɓe garde ɓe falomin denenal ngal yetti makka giddi sagataɓe jambareɓe joom jogitaɗe ngari ujunere neɗɗo pawɗo ngari heɓɓitade tawi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam kañumen ne jetti bade tawi ɓe ndewani ɗon keeɓi nelal wonde Abou Soufiane rewi dane ma nelaɗo wi joni koten taw kunu hefere e gaddugol Abou Jahali Uqbat ibn Abi Mu'yad Uqbat ibn Abi Mu'yad Utbat ibn Rabi'at Saybat ibn Rabi'at taw ɓeeɗo ene gardi kono jetti e yeeso mabɓe kamɓe eɓe jiiɗi artude ɓe ene jiiɗi yande e mabɓe nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam rendini sahabaɓe wona habde e ɓeeɗo jaltirnoɗen ko faloyade ɓeeto en ngala jogitade oɗo kono joni holno jiɗi holno mbaɗeten en kotan ɗaccen walla en belɓodire mabɓe nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam enen goni bange dufuloldi ceenal dow badri antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al-uswa warrakbu asfala minkum walaw tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad onon keedi dow ceenal kamɓe eɓe goni dow ñaargo sete mo gabbino ɗon asfala minkum rewoyi les dande maayo kooti on badduno tawi on badduno rendez-vous on pottuɗon on gartaɓe garata kono min addi on addiɓe heddi Allahu amran beele mbiɗa ñaawa jinnomi wona ko beele no wona ɓamtude l'islam jippude keeferu nelaɗo rendini sahabaɓe yiɓe joni no mbiɗon Saad ibn Muaz ko jontaɗo ko jiɗaɗo ko jon konngol e nder Madina nelaɓe o wi nelaɗo Allah mine min dewrani e ma pour nde tan walludema keewal min dewri e ma pittali amen jawdi amen ɓesgu amen min mbaɗa e lawol Allah min darta welede Allah aɗa waɗani min aljanna ɗum min dewri e ma ko Allah longinma e waɗen wat emin dardi e ma nanetake min jaltidi e ma ha e nder ladde min dogi min goppimo toon so tawino ɓeɗo mbana hefere ko maayo tan min gari min gaddani laade a wi yomin naade hen min gandi komin yolotoɓe min naata min joolo ala ko haali habde e pasumum ɗi bamum min gowi habde e mabɓe kala ko Allah tindinma min dardi e maɗa on joti Aboubacry Siddiq ummi wimo ya Rasulallah minen muhajirin min peri ko wona hande wonno sohla amin ɓe jaatigeɓe min ɓe ko ɓeɓe min tawi sen jogino coftal kono minen yaltinaɓe galleji diwa goppi yummunen goppi bamunen goppi gesi munen goppi jawɗele munen e konngol la ilaha illallah hande arti la ilaha illallah nin ahluhu bani sa noddimi wallahi min dardoto e ma ha min gasa wallahi aɓe koora lewru ramadana
Allah neli Jibril Allah neli Jibril wi mo mbiyane laaɗo ɗi jambare konguɗi ɗi jamareɓe mimi kam min Allah mi neli min nene mi wi so tawi eɓe tabiti koɓe mbi ko eɓe tabiti to ɓe goni ɗo mi wondiri teddugal mi wondiri mongo am mami nelduɓe bi salasati alafin ujunnaje tati malek ngara ballaɓe muselin ngara ballaɓe bala mi haɗani ɗon bala kadi ni mi haɗani ɗon in tasbiru so on muñi o tattagu on kuli Allah aɗa tawi on ɗo gonɗon ɗo yetti hen ɗiɗi goɗɗe ujunnaje 5 malika balla on nde ɗum haala ala sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ne kiti mun ne mbajo gondi suuti juuɗe ha Aboubacry nangi mo ya rasulallah awwil ala nafsi foftin hoorema Allah jaabimo du'a o wi Aboubacry wondi komi gardinɗo hooram caɗele nde fedde hande so maayi Allah wonta rewe e dow leydi he ni l'islam foti sen poolama hande fittugol islam gasi Aboubacry wi Allah nelɗomo wonma wattande annabaɓe accatande fedde nde foole awwin ala nafsik yoni ko duwotoɗa ko Allah jaabima nde konuji ɗi jettodiri Allah ƴetti ujunere malika wi Jibril ardo ɓe ujunere malika Jibril no waɗi kaala verte kamɓe ujunere malika rewɓe caggal makko ɓe kamɓe kaalaji verteji nde Jibril waɗi cak goto e sahabaɓe nela o wi pucci Jibril nguɗo tellinoɗo mbiɗa ndaara hol sere nde e nder mawqi e badiri so hande wonno mi nayi mi yiyata kono mbiɗa wawi haalande on pucci Jibril jipporino o waɗi kaala verte o wonde ujunere gorko woni caggal makko fon mbeɗi kaalaji verte koy on mana Seydi El Hadji Malick وقد سمع الصحابة قول جبريل يا حيزون أقدم بالمزون صحابة بفونني جبريل ودي ليلي شك في محمد صفتي من شفتي بأرض أجنر ملك من غير ولد صحابة بفونني كان حالا nde o waɗi cak o ɓoytani Mika'ilu ari arde ujunere malek ɓe foni piili kaalaji bulaji keedi bange nano Azra'ilu ari arde ujunere malek foni piili kaalaji boɗeji keedi bange nano keedi caggal Asrafilu ari arde ujunere malek piili kaalaji daneji keedi dow Allah addi ujunere malek o wi ɓeeɗo woni ko yemiroram onon ɓeeɗo noon on ngala ardiɓe min woni jamirowo min wi fadribu fawgal anaki wadribu minhum kulla bannanin soɓe dilli tan kefere fo dillu code dande code juuɗe nde ɗum memidiri nde wonata mintaji seeɗa hokku beete wonno ñande alarba sappo e jeeɗiɗi koorga nde ɓe memodirno nde wonata mintaji seeɗa taw polgu yani Abou Jahali jiyama e mayɓe dahama Uqbata ibn Abi Mi'yad yettunoɗo cowodiri waɗi e nelaɗo jiyama e mayɓe Utbatu ibn Rabi'at jiyama e mayɓe Shaybatu jiyama e mayɓe ko hoyi makko fof fiya haalaɓe bari capanɗe jeeɗiɗi ɓe dañi capanɗe jeeɗiɗi heddiɓe ɓe dogi capanɗe jeeɗiɗo jom martaba wara hen capanɗe jeeɗiɗi jom martaba daha hen heddiɓe ɓe dogi ñamli ngesa boyi ñamli cifol boyi
ndebe ndogi ɓe jeeyi ndeɓe ƴefte ciifol boy heɓe jeehi waraɓe ɓe mbara waraɓe ɓe ne mbara Abou Jahali hedditori Abou Jahali hedditori gurdam taw ene fiimo omo yani taw ene fiimo emo yani Muawwiz e Muaz ɓen jiwidi yumma e baba jinnaɗo mun wiye Afra ɓen ko sukaɓe jeyaɓe Madina ndeɓe jahata nde koɓe ɗiɗo kamɓe jiidi yumma e baba goto fof juuli darɗe ɗiɗi tintodirani e goɗɗo mbi Allah mbiɗomi yaha biyeteɗo Abou Jahali kamɓinnoɗo nelaɗo makko mi andamo de kono gawalam ngal ɗo mbiɗa ñaguima yo ngal won saate makko goto fof duwi ɗum goto e maɓɓe fof duwima ɗum kamɓe jiidi yumma e baba ɓe tintodirani ndeɓe Abou Jahali dari yeeso goto fof ne weddi gawal mum tan jikke Abou Jahali gawe ɗe ɗiɗi fof jende e nokku goto wecco Abou Jahali ɓe ɗaccani Abou Jahali ha mayi e wecco Abou Jahali nde o yenoy gile beete eɗon hakkihiide caggal sallifana juulama Abdoullahi ibn Mas'ud ko nelanoɗo arti o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jinnomi ko hande subaka nande nde watte gurdu nde to mbiɗa tawa neɗɗo mo tan jinnomi won neɗɗo ma o wi holi neɗɗo ma Abou Jahali o wi a yiiloyo wasta taw mo hedditori gaddamo o wi o yiilo yimɓeɓe o Abou Jahali ene wadda e wonki so watimmo o wimo ijam Abou Jahali aɗa sikkuno oɗo ñalawma Abou Jahali yecciti ndaari mo wimo yaaruwo iyal ganami gayne kelem dammiri yaron gayne kelem dammiri aduna jaasi wona hay aynaɓam geloɗi ɓe kono gayne kelem baalingel ko ngel jiimatayam ɗo maza hadasa ko kewi holfo ko kewi Abdullah ibn Mas'ud wimo ko ka yiɗa ko kewi Allahu wa rasuluhu ñalawma Allah e nelaɗo mun ƴelliti ñalawma ma ñifi o wi sa yimbiyamo noon nelaɗo noon mi serani mbiɗa añimo e mbeɗo añimo min Abou Jahali heddori gañguma hayso hooram nde tajama nannama jeygol o wiyatagol mi natiran tan mboɗo añimo o soppi hoore nde o waɗi hen garowol omo daasa o addi yeeso nelaɗo o yettini yeeso nelaɗo moosi ha ñiiƴe mun cencinje ɗe jalti ha ñiiƴe makko ceelceele ɗe jalti e mosago nelaɗo wimo Abdoullahi aɗa siftora ñalawma makka mo janggata arrahman o fiima o taƴi nofuruma o wiya addanam gonmi e jalde aɗa siftoro on ñalawma mbiɗa siftoro ko oɗo ñalawma jalannomi nde taƴi nofurumade yi aɗa taƴi nofuruma o taƴi nofuruma o addi a holli kam anna taƴi nofuruma ko a waɗi hen hande garowol a daasi kono warra asu ziyada nan noon a weydinama hoore kanko nofurta o taño o acci hoore ana yuli nofuru weydinama hoore al uznu bil uzni nofuru e nofuru kono warra asu ziyada hoore nde kam ko ɓeydande nde ɗum gasi wadde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam duwi wi Allah teddugal teddinɗa hande l'islam teddugal teddinɗa ɓeeɗo wata firtugal teddugal ila yawmil qiyamati ɗum waɗi seeremɓe men sakkitiɓe ɓe ko woni ceerno Mouhamadoul Mansour Baro kala nde ñalawma o ari sappo e jeeɗiɗi kala nde ari teskade ñalawma o
omo faanotono Allah emo faanotono Allah ñaagaade Allah yo Allah newnu deftere nde e ɓerɗe juulɓe o waɗi en noon nde ñaagude ko duɗal Fuuta ko université Fuuta ko jam Fuuta masdaru Fuuta hayru Fuuta dañal Fuuta daɗal Fuuta ceerno mun Fuuta ceerno mun Tijaani o rawde Seydi El Hadji Malick Sy noon yahanno o ñaago daro enen Allah addi en hande o ñalawma enen Allah addani en hande o ñalawma wonno ko 17 wonno ko 17 ñande alarba Allah hawridini en hen hande 17 en kadi ko ñande alarba semi andano ko alarba o andano ni ko alarba wallahi sonanani subaka nde ufini dali o omo dali o Sira ibnu Hisam yidde artude e wolde he bele mbiɗo woda ko yewtani en hen tawmi ibnu Hisam wi wa kana al yawm yawm al arbiya ko ñalawma alarba wonno Allah hawridini en hen nde woni arwande wolde l'islam enen Allah hawridini en hen kaɗo korka woni arwande deftere udditirɗen e nder oɗo nokku o yettiri ɗum Allah teddungal Allah waɗanno l'islam waɗanno nelaɗo ngal kelo yeɓɓini en yo yeɓɓinen happotten toon nelaɗo happotten nelaɗo Allah jaɓanen yo Allah jaɓanen kala ko wona Allah ken haɗe en faade Allah yo Allah haɗen ɗum kala ko wona Allah ena waɗana en ena bonna golle men yo Allah firtu ɗum kala ken ruttine en aduna ene woppine en Allah yo Allah haɗen ɗum deftere Allah janngude ɗum e jangguinde famde e famminde sunna nelaɗo gollude ɗum e gollinde yo Allah waɗanen ɗum kala ko wona ɗum kala ken haɗe en ɗum yo Allah haɗen ɗum daade men dow eɗen mbino eɗen duwi ɗum en ngala haaji ko wona ɗum ɗon